جمهور من بندرب جدوبي مسيب سيلاب جنرال جمهور دلا هتوملا جمهور دلا ونالا تيرس فانس تانجلا نونين غرتي هاند جدودو يوتن لكودي بندو ميجان دي سامبجال نالانك دل تفتر مولو من سيدوبا تويي دل بامت دونغو فيرو دندو ليلي هاويه kajal eso ma yo ballum haw heba ka he siras kam be tarfo be yiri to pewno ma hono siras to on fiwni be ku tol be ku hakas ko ri galle ma so ma wi samba jonde hebi ko gollirda yiti tan kolleda no likortoda gonga siras ko gollal gal musa ne fe kono ina hani tan ko kalane da hora bonnude ka he jaran de gollata mu men de kadi ko fof yo ko larta leedi bu yewde ko larta do kadi nganda fadu fof kon gogu siras mum kadi tofta nganda fadi kandu e siras e de kandani sa yine do kadi mum ina kandi e soglu di siras ya siras dan do joni ko yamen yadra taw ha nganda nokkuje yimbe so bo ya do wawi yaade am tan go ni woni Samba Diallo nahi golle ko kanko siila makko be gollite nokku ngo kambe ndawdar jippoto mbaldare suudu wotu ko non be ngori e kala yonta ha woni dumun yawar meda jolti hakkuli mabbe ngal fof be musdal mabbe ina beedo titi nabbe yeyi fof non yaade jikko mo Samba Diallo ko beldo dande ko jiddo yimti dum ko jikko mo boyl mo andira gelo wuro mabbe wallardo tawi yimbe be fofu gandimo sabu wonde mo tiaxalo jimo beldo dande botam boni kala garodo nokku mabbe do ko kanko buri yitte o wadani siras ande golle makko fewde dum non fofu kadi o yaha galle babu buhu men woy non dum non jud kilian makko ni wi'e jam sumari ko neddo nyibdo makko do nete on ko jom nale ko neddo jom orchestre ete ina manti mun fi woni ni heewi hedade mu so ari wadi nedi siras nyando watere jam noddi mu wi mo an samba adandu no ko jogida do ko ko kany sambuy holdum jam wi mu dande mande ina wawi adande mu ko heewi sa jabi samba jeli o mo andi o mo weli dande o mo soptani jimmi kono ko anda holno wadata ha dande makko de adana mako buri ko duure hedo ga o totte ho hunde ho o wi arid wanner siras jam wi mu samba anan daga jira kam tan ko do mbodo wali ni siras kono ko mi mawdo na ko mi mawdo nale suhabi hewbe mi ngabbini dum en bawdi won hen hande ngaldi woni nalan ko be mawbe yidi meda adde galle jewri den sel samba wi ay nyande nasani sun ngandi tuudi mon non yarto jaw wi mo ko min horam ko bar werlam nyara poten do nawma galla jam ummi julie werlam mum samba yidi ini mi jo ko ko jogon wonde yewter mum e jam o neddo mawdo o mawdo nale samba nyalli gollul ha hil kanko e kaaje le soma be ko di sur mabbe e tirti ha be ngal ngoni wulnude aray samba jallo wi be min de won neddo goto wi yo mi ar galle mum en nyalle na sa ni jogi am yewtere kaaje le soma bi in ko woni be yewter jam samba wi mi anda koy o wi tan yo mi ar mo jogi am yewtere mi sikki non ko batti ngimri o wi non ko kanko arante mi werlam ko be mi mo dum non ya yawa ko halantu mo nyalli ini jirlo ha nasande samba jallo fini subhanallahu lohi hasiti bori kemti mum yeki o yeki to be liguroro o mo woni e soma e kajel be tan fof e be tambi jam sumare be jodi ha waktu sappo jam jofi werla mum do jofannodo e tan fof do mi be tinge mo samba jallo di yettade salmini mum ko londiri mo e sehla mum be haali be mbaaji jam salmini bi no feewi way ni joni samba werla mum dukki tini galle mum
be jeyi ha be jetti galle jam be yengi jom suudu jamo tinde mabbe salmin bismi jam yibe wako jom suudam wi heko lalla kum o ciire samba o yoko sehilam ni wi samba jallo samba salmo ndiri e debbo ha sari jofi o ni fewi e batari samba jam hebi mbadu be ndiodi jam battin ko goodi be ngone yarta ha juusi jam wiimo min de ko jam noddirman wadi fof mbi de hosin ma e needi mandi kadi ada weli dance ada wayi wudde dande mande tay ngondam majjam dum ne ko ani bandiraabe ma fof taw wana ko mbata ha do ko dum do waawa hay holtinde ma min ko mi mawdo naale mbi de andi nafoore dance de mande kono mum ina tiidi ko ngalu tigiri jogi da do anda sambo yi mo hol ngun ngal jam wi ni so mi hebi ma balde seeda tan mi janginte naale mbata yimde mbada deedi e lekki je heri e winda be fof jande ma yalta e radio ji e wuji kabride ngande da e winda e fof sambo jallo wi ni jo mango en mujj kon min mi susa won ko dimo ngam ko mi wi reto men dimo ko so kure jam nani mi watti yimde mi yara ko mi wasama wolti nalanki bele ndendinaɓe jawo jamo wimo mbiɗa andi ko min jotoɗa ko kono aduna men hande o diwi ɗon ko kalata ko ko aduna ɓennuɗo aduna deɗaɗ neɗɗo foti tan ko salade wadde ko boni kono kala ko ina nawa en yesso ina moƴƴi samba wimi nani ko kalɗa ko foof kadi mbiɗa andi ko ɗum gonga joni ñaguimamɓe tan ko muñanami hay soko balɗe ɗiɗi mi yendiri e sehilaɓam ɓe mi ƴeewa miijo mumen ɓe jaɓotiri hawri e lalla defti jam hawri e lalla defti jam wi yo pottari ballini ɓe gotti haaɓe kaari ɓe jari atay Samba wayni lalla wimo a jarama jam wattimo e werla mum Samba woni sifade haaɓe jetti damal suudu mabɓe o telli rokki jam jungo jam yilti werlama rutti Samba yetti suudu mumen o tawi ɗon musidɓe makko o fadani ni o woni habrude ɓe no artiri o wiɓe min dey jam noddirnomi ko hunde nde donkomi taji min tan wadde mi taƴani komi jowodirɓe makko e haala ndin hami holli toon kaƴal wi ko ɗum woni Samba wiyey jam nde ko mawɗo naale nde ko arata ɗo ko foof watti hakkille tan e ko jimammi ko joni noon o yiiɗi komi ara mi naata e naale makko o wi ko dandam nde ina wawi jogade wuuro men ngo foof min noon mi haalanimo wonde mbiɗa yiiɗi kono mi suusa gam so ɗum nanama belendendi mami wiye hunde foof mami wiye naalanki banda men certa hakkudirinde ɗum waɗi mbimomi mami rokkumo jaabuwol e nder balɗe ɗiɗi tawa mi yi on mi andi miijo moon hen so ma kaƴal ndedi ko juus so ma wi Samba minen komin sehilaɓe ma no fewi ha wonti ɓinggo yumma kala ko ina bonna inde ma min jiɗa enen suuhaɓe noon gonko moƴƴi men tawa mawɓe men ɓe ɗum hawranani ɗumen adunaji men ɗi ina certi mo hande o ko jangde karallagal mbeɗe sikki tan en pota feltodirde adunaji men wona goto kaƴal wi ko sowma haali ko tan woni jaabuwol haala ka ina tiiɗi no fewi kono ko an hani ñawde an tan hani andude so aɗa wawi nadde hen walla ala so aɗa felliti nadde hen noon kala haare wonde hen gila ɗo ha bele ndendi ko enen kabdete ganda ɗum Samba Diallo wi mi nani ko kaldon ko ɓurno tiddemi tan komi tawa hawranami on kono mi andi ko pamɗon ko oɗon paami ko folti ko paami ko joni mboɗo fuɗɗo oto kalane hay goto hande mbawmi foof hande mbimon e moƴƴi foof on saaha ndenden weltare sehilaɓe makko ɓe mbi mbaɗen noon minen kam en jiɗi tan ko nafoore ma Samba teeli seeɗa woni miijade o miiji ha juusi o andini heddi neɗɗo goto tiɗɗo mo no fewi mo suwa raw haalande hono peeñɗo dewo o fellit winmbiɗo on ɓataki tawi noon sehilaɓe makko ɓe tinani gam ko ɗum o hawruno e mabɓe oto hay goto goɗɗo tin ha gasa so wona o wi hankkadi moƴƴi o ƴetti kayiɗe kuɗol o fuɗɗi winde ummorade Samba Diallo to Dakarou faade jiɗel mbiyeteɗo peeñɗo
mido winduma odo barraki gondude jilli mawdi bele sikkintema wonde miijan woni kala saha koyma joni jilmi ko halandema kaburujam bele selli bele jam feela bam fof ni celli ni dana ni jam so dum benni ala fof ko gondumi so wona tan mi yiddi yidama hande non won ko jilmi halandema jinni ko haada hakkunde men enen tandir ngam worti sey labam dido wonde gaybe ko an goho jogori nandi dum kabaru ko kabaru jam ndide yidi fuddade jangudi jimbi so dum nanama hon mani wi hundi fof mani wi na lanki wala bottonde kono mbudi sikki an a jogata ko gon miijo ngam ka tindo ka pambe a jida be miijo hobbe miijoji fensi aduna ko ko wayli hande ko aduna final ko mbade sen ko fof ko bele eden danya no ngutuden tagel tampani mbidi yidi japtudani dokkani miijuma ko buddi yidde mbadanani ko moftanani surgo mbasare ndum hay goto joni mi wayno may kudul kono mi wawa waynata may berndi a jarama jidel ma Samba Diallo wulal kesi wi bandiraɓe sehilaɓe on nani ngol jimmol kewgol fayi on nani ko ngel cukalel haali ko kone fulɓe malama so gene wurni ngel cuhlel gande noon ngel wiyata ko Samba Diallo ngel jeeya ko wuuro ene wiye bele ndendi so Allah yettini e ngel anni fiiji ñande nogas e goo lewru siltu e waptu nogas pawdu hojommaji cabande tati to dingiral dental fulɓe to leegal fikkin bandiraɓe mbiɗe ñaagi on so on beltima nde mbindoton mi batakuji kalnon min no lefol ngol waye mon si ceela o jimowo keso ko goƴa men enen foof emin caddi e bindi mo on jarama mbason yejjidde noon ñande nogas e goo siltu to pikkin kabaru sakti no fewi lefol ngol jirutira eddi suhaɓɓe ina labnutira ankama heeɓi fuɗɗade weɓani ankama aɗa jogui lefol Samba Diallo ni ɓurɓe finde ɓe dirani kuuɗe mumen bindi batukuji faati kulal gisi ha kulal tan natti wawde janguidde o wami batukuji ko ñande kala e kala saaha subaha kihiɗe tuggi amde ha mawde leyɗele ɓaleɓe ha e leyɗele tubakoɓe worɓe rewɓe suhaɓe mawɓe sohla ko goto woni Samba Diallo holno lefol ngol heɓɓorto hol no waktuji fijirɗe ɗi poti woɗɗuɓe mande Samba Diallo yilloto ɗumen so jiiɗi addude Samba Diallo holi jokkodirteɗo holi lamde ha kewi ha pulal guise natti hayi andude ko jaboro ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe koɗo katten ha ñana wonde so Allah jaaɓi Allah jaramon jarama.